Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen ɗum woni banggal margal dabaji. Yewtere meɗen margal dabaji no mbiruɗen ni talatare fuu wakkati selli fana oɗon keɓa ndeɗo yewtere e ley suudu meɗen télé Pinal TV. Yewtere nde ɗo ana fawi e dow banggal margal meɗen dabaji. Woɓɓe do ana mbiya gaynaka meɗen, ɗum ɗon woni hono ko yewtere nde fawi e muɗum. Yewtere nde ana haala ko heewi e banggal hono gaynaka meɗen guure kañum e nokkuje kurɗe e gelle meɗen mawɗe fa yettade ley laddeji fuu no marde ten dabaji meɗen. Yewtere nde ana fawi e banggal hono gatten fa keɓen margal lobbal nafowal ngal walda e torra. Sabu en fi en dulla e ley wakkatiji ɗi hono tiɗallaji kewɗi ana goodi e banggal maroɓe dabaji e nokkuje kurɗe saabe tiɗallaji hakkude maɓɓe hodde maɓɓe e ko nandi muɗum fuu ana haale e ley yewtere meɗen nde. Ele majjun bandiraɓe bisimilla moɗon hande yewtere meɗen nde ana faydini sanne en keeɓiɗo sakira e meɗen ɗiɗon e dunke en margal dabaji waynaɓe du fay so tawama hande ka ley gelle ɗe woni hono koɓe goni eɓe andani kabar dabaji sanne ɗum ɗon ɓe tawi ɗum ɗon du woni hono gollal maɓɓe ɓe jappali koɓe tawi ko eɓe keddi hen eɓe andani ɗum ɗum sanne kamɓe woni ɓe jewtidete hande ɗum woni kanko banggue a ñaama o eɗen jogui ɗo Bocara Alpha Ba o dunke golle jawdi noon ka pullo aywa kanko jaɓata wiye pullo boɗejo pullo gaynako aywa pullo gaynako noon aywa o dunke du banggal golle jawdi ko wiyete opérateur économique aywa banggue nano ga eɗen jokkodiri e Mamadou Diouma Ba kañum du yo jaydiyanke hande inde ande e banggal pulako aduna o foof aywa nenno tawangal makko ngal yo banggal gaynaka ka nenno fa hande du omo hedde majjum ana heewi du ko ande majjum aywa ɓe kamɓe woni hono ɓe gareten no landodirde hande eɗen landodira e maɓɓe du dow alhaali gaynaka meɗen e margal meɗen dabaji hakkude guure meɗen ladde to kañum e ley gelle mawɗe ɗe eyyo ɗum ɗon hoɗum woni hakkude majjum ley ɗum woni hono ko kalten e muɗum ele majjum noon e fande meɗen woɗɗoyade en neftinta silmininde hono kamɓe jaati ɗum woni ɓe nodduɗen ɗo hande ɓe bisimilla maɓɓe e Pinal TV ɗo yo nokku maɓɓe noon aywa Bocara Alpha Ba assalamu aleykum. Waleykum assalam. Bisimilla maɗa e nokku maɗa Pinal TV. Mataw joni en kalano e pulaar wiyan a jaɓɓama mi wiya mi jaaɓi mi jaaɓi e jaɓɓango ngo. Bocara Alpha Ba a jaɓɓama mi jaaɓi faydi sanne feewi sanne so wonno e aɗa andi pulaar nde wona hono ko newi sen keeɓino en jangguino pulaar nde fa tawe enen jaati en tabiti e ɗengal pulaar nde jaati ɗum ɗon yo wallanno en sanne sanne ka bandiraɓe ƴeewoɓe ɓe ana paama ayo jaati fay so tawama an a dunke pulaar sanne min mi wona dunke majjum sanne mi jiɗɗo tan Bocara Alpha Ba a jaɓɓama mi jaaɓi ayi babajo ni Allah yaafi bisimilla maɗa e Pinal TV. mi jaaɓi Mamadou Diouma Ba a jaɓɓama. mi jaaɓi minne mi salminima Bouri Diallo mi salmini dendagal yeeɓoɓe oɗo saaha joni Pinal TV e ndeɗo yewtere wande fayida no feewi so wiyama margal dabeje haala ko hunde mawde haala ko gurdam fulɓe no woruno e hoddiɓe mumen hay sowona kañumen tan keerori kono kam ko kañum e jelgal mumen manggal ina hen en jettata Allah noon no feewi on jomiraɗo mo ganduɗa kanko woni sellina jaare wara jaare rokka jaare haɗa jaare en jettimo nde wawi hollude men oɗo ñalawma e taw kadi ala ko woni gooƴa men sowona yewtidde e bandiraɓe ɓe ko wonno pinal mabɓe fina tawa mabɓe e Bouri Diallo min calmini noon dendagal yeeɓoɓe faydi sanne Mamadou Diouma Ba no mbirumi on ni kanko Mamadou Diouma Ba o en fi en dulla yo jaydiyanke noon inde ande do hande banggal pulako aduna o foof aywa joni noon eɗen landodira e maɓɓe hande ko mbiɗen ko ɗum woni banggal margal dabaji hono kanko sekiki meɗen du bandi meɗen e gollidiɗo meɗen sanne sanne daraniɗo leñol ngol du fa sanne ɗum woni kanko Bocara Alpha Ba kanko du en dulla e tawangal ngal yo banggal gaynaka nenno du o dunke golle jawdi du sanne omo jingani leñol ngol do mo watta hen sembe makko e andal makko e jawdi makko fof woni hono ko watta ɗo jooɗiɗen hande ɗo du sembe makko mawɗo woni e majjum nenno eɗen jettamo sanne e majjum nenno du fanɗinkinare makko so wonno ko ɓuuri hewde fof si en paami ko ɓuuri hewde fof yimɓe jon en bawɗe hono banggal jawdina goɗɗum a tawan ana jogui banggu seeɗa kanko Bocara Alpha Ba o noon
en jetti Allah o tawraka on ɗon bango wonno neɗɗo warde e makko fuu noon woni hono no tawrata omo yii fuu yo bandi ko noon min sikki wala eɗen jettirama ɗum ɗon neɗɗo yette yeeso muɗum ɓuuri doome fa caggal muɗum de ɗum haale caggal mum ɗum ɗon min ɗum yaada e hakkille am hunde fof ko ɓi adama waɗi e banggal ko moƴƴi fof haale illa yeeso muɗum yalla bandira e muɗum woɗɗana kira ganda hono ko jomum waɗi ko eyo so doomama fa caggal muɗum haalama ɗum ɗon latto hendu caggal ƴiwonde Allah hokku en hakkillaji lobbi Bocar Alpha Ba e miɗa yiiɗi calmina ƴeewoɓe Pinal TV hakkunde ɗum woni Dakar Kani Soudan. eyyi no mbiɗa ni mi salmini kala heɗiyanke e TV Pinal ɗo wawi wonde foof e kadi mi ñaganima jomum Allah nde haala kaɗo tawata ɗum ko beltiɗo walla ko ceeyiɗo e kadi taw ko celluɗo mbiɗo kek e kadi ko dañɗo e kadi mi salmini kala nanowo konngol ngol welto e kadi kala mi yafnima kadi kala nanowo konngol ngol o kadi daña ko weñi ɗum henen nam anni amen ko haalde ko naftata kono wona haalde ko jiiɓi kono haala noon ene tiiɗi wawi fulɓe mbi wonde konngol ene ɓuuri fetel bonde donc wadde e jafnoto yimɓeɓe ko nanata hen ko welata ɗumen ko wona ɗum woni anni amen noon kono ko noon ardata on jarama a jarama sanne Ba aywa bandiraɓe min ɗum min darɗon du'a o hakkude babaɓe ɗiɗon gommi inne mbiɗa hakkille du'a o ɗum mbiɗa hakkude babaɓe ɗiɗo hande ga Allah yaafi hay joni en gara nadde e yewtere meɗen nde yewtere meɗen nde no mbiruɗen hande ni banggal hono kabaru ko fawti e banggal margal dabaji hakkude guure meɗen ladde ɗe kañum e ngalluje ɗe hoɗum sendi ngal ɗo margal dabaji e Bocar Alpha Ba landogal arande fuu komin landete onon maroɓe dabaji tawaɓe hande e ley ngalluje ɗe margal moon on dabaji ley ngalluje ɗe ko jiiɗon ko kañum e ko anduɗonna to guure moon on ladde to hoɗum woni hono ko sendi eyyi Boore a jarama a namnima namnal timgal e kadi ko serni ɗum ko ene heewi o awa haalede margal e gollal foof jogui ko no waɗirte ha feewa an aɗa wawi wadde ngal gollal ngal feewa hono no gandirɗani ha ngal feewa goɗɗo naata hen ronka yiide hen enam lawol melew joni won margal ngal hono no mbiyata en soko ko margal ɗo leydi ɗo enam joni par exemple guure men ɗeɗo yew a yeehi joni a heeɓi ujunere litere kosam e nder kolomina a wawa hebde coodowo walla sa heeɓi ujunere litere nder mayel a wawa hebde coodowo walla wuuro moon a wawa hebde coodowo donc margal ngal ene wawi surtude ɗo enam noon Mali ɗo e joni soki dokki yeru e leyɗele goɗɗe nen toon ɓe goni koye wadde peeje foof ñande foof beele ma kasam ɗam yimɓe yo mbaɗa satisfait yo kasam ɗam hejju wuuro ngo aɗa andi leydi hunde mum no arande foof d' abord ko hebde ñaama ha haara yara ha ɗomɗita bon so ɗum heɓama foof hankkadi ko heddi ko e nam woni ñaaƴo watte hen walla goɗɗum watte hen donc joni leydi ndi enen ko da enen joni ko gonɗen e wadde ko wona enen poti wadde ɗum foti wadde ɗum enen ko laamu o laamu o foti darade darano wonde yo leydi ndi yoni heeb kasam ɗin ndi walla jogotoɓe waɗoɓe kasam ɓe dokka ɗum guese somi fayitani neɗɗo fof joguiɗo naggue woote ene hani jogade nombre de hectare ko foti marde ngue walla kolce sappo ni hani hokkede hectare uji ɗum foti remde ha ñamminangue kangue hoore maggue gue haara woni gue wawa wadde ko gue foti wadde ko mbawa remde hen makka naggue ne hato jini e ñamgol makka mbawa remde hen nam so yiiɗi biƴƴe walla mbawa remde hen goɗɗum walla goɗɗum ha naggue gue kay heeɓa ko ñamata ko ɗum ko laamu foti wadde ɗum mais so laamu noon daraki e darde mum leydi ndi ko enen golle ɗe ko hunde way kono hunde commerce ni ko enen poti darade hen donc ɗon ko hen hunde ko jinmi laɓɓetinde to banggal margol dabaji e nder wuuro margo dabaji nder wuuro ngo no nafa mum ko sa wawi hebde kasam a wawa yeyde ɗam foof mais saka woni no mbiɗen ni guure ladde a wawa yeyde ɗamen nam bo ɗum ndi serdi margol dabaji guure ladde e nder wuuro bon sa addi noon hande nayi ɗi joguinoɗa nder wuuro ɗi a wi hande aɗa mara ɗiɗo Bamako ɗo aɗa ñamminaɗi ko ñamminta naggue mettisayi ko a wawa hebde hen nam kasam ko mbawɗa naftorade ha wayno sa waɗi mettisayi hayso yiiɗi won ko kalanmi ko peut être an ɓuuri kam andude ɗum an aɗa andi naggue metti naggue fulfule ko heewi kasam ko fof ko litre uji 5 litre uji sappo so heewi mais naggue mettisayi moƴƴe ene yaha litre uji nogas e ɗiɗi ha sappo e 5 anani ɗum taw koye ɓirande wotere walla ɓirande ɗiɗi bon donc ɗum ene serdi ɗumen nam donc naggue ɓirowo kasam kewɗam e naggue ɓirowo kasam seeɗa nafa majji surti e sigen enen fof en janggui defte pular seeɗa ɓe mbi naggue pour que mbawa hebde nafa mum no mawɗo foof ko ma keɓa keddoroɗa naggue ma keɓa henna ngaalu keddoroɗa naggue ma keɓa henna ngaalu
ɗum Yero Doro Diallo bindi ɗum pammini ɗum yimɓe ɓooyi donc hono mbaɗata ha keɓa nagge ma keddoroɗa ɗum keɓa e magge ngalu tawa yeeyani ga yeeyani ɓiiga yeeyani hay hunde kono keɓa ngalu wadde ko kasam so ɗum ala ko dornde walla ko leeɓi walla ko gallaɗi mbawa iwde ni ko leeɓi ko way hono noon ko e dabaji ko noon heɓorto eyyi joni noon mi anda saka aɗa yiiɗi ɓendinde haala ka yesso ɓendinen ka yesso famɓini ke sanne aɗa andi joni hono ɗo kalɗa joni ɗo ɗum ɗon e dabaji leydi meɗen ndi hannde sen ƴeewi hono dabaji meɗen ɗi tawangaji meɗen ɗi tawɗen ɗi ka hono fa neɗɗo heɓa e majji hunde tawe hono ko mbiɗa tawe aɗa jogui aɗa heddori naggue ma gue e ɓiigue aɗa heeɓa ngaalu e maggue ɗum ɗon woni hono ko kolluɗa woni ko tiiɗi wadde hannde sanne so wonno e leydi ndi wona leydi jirwudi a indi kolomine en yaade nokkuji goɗɗe foof so tawi toon gonɗa fay sa heeɓi toon litraji sappo kosam fa keeɓa jeyrade goɗɗo keeɓa senorde maɗa wona ko newi e Mamma Diouma Ba an e len ɗon nokkuji woni hono ko gurɗa e muɗum hen pinɗa e muɗum hen mawnuɗa e muɗum a gaynako du aɗa andi dabaji ɗi ɗum woni beyi mum baali mum nayyi mum nokkuje meɗen ɗe hannde gulel e gure meɗen ladde onon jaati tawaɓe toon hono maroɓe dabaji ɓe hono jaati margal moɗon ngal exactement ngal worri nafa homo keɓoten e majji tawi wona daba o jaati nannguɗa si naɓuɗa luumo cottuɗa est ce que ɗon jogui hen nafa goɗɗo jarama ceerno ɓuuri weltanama no feewi no wayno Alhaji Bocara haali hen ko heewi e kadi enen ni ko garɗen ga ko en jii ko heewi ko ngannduɗa woni nokkuji ɓuuri men dowɗi en cuusa haala saabu en jii e heewa tan to haala wonde million yeeye million walla ko ɓuuri ɗum sanne wadde ɗum won aɗa yaha e laddeli ɗi sa wi ɗum no woodi a ɓooyata yettodire sikki wadde e hannde ina seeri seeɗa sa ƴeewi enen yimɓe meɗen dowri ɓe ɓe ɓuri jogade ko tampere ɓe ɓuri wasde ko nafoore dabaji ɗi kala daba nafoore daba ɓe jiyani tampere nde tan woodi hande hanki noon woodino fofte woodino ɓe jii nafoore ɓe jii fof kono hande ɓe ɗum heɓete saabu sa ƴeewi hande to gonɗen ɗo daabeji ɗe nani ɓeydo heewde kono saɗɗaji ɗi nani ɓeydo heewde tente kamɓe rewoɓe daabeje ɓe soɓe payni ngaari ɓe paynanta ko Dakar walla ɓe paynana Bamako ɗo walla paynana banggue goɗɗo ngaari ndi kadi soɓe jeeyinde soɓe keeɓe mayri capanɗe ɓe mbiya ɓe keeɓi ha heewi taw on ɗon jeytoyo woni gonɗuɗo e mayri hedde mintaji seeɗa tan on ko heɓata e mayri ko ɓuuri kamɓe duuɓi sappo ɓe gonde e mayri koɓe keeɓe mayri ko wadde kosam hande yiyat neɗɗo jogui 200 nagge 100 nagge wala litre uji 4 kosam ɗum yeeɓoɓe men ɓe han taw hewɓe hen ene gandi ɗum wadde mbo ala litre uji 4 kosam te taw kañum galle mum tan hani ñamde de litre uji sappo galle ko galle mawɗo wonti nayi makko ɗi ko mawa soɗo kosam nayi ummotode Belgique en ummotode français Hollande wadde kanko firti ko tampere ɓuuri hewde e gollal makko te kadi so yeehi ha yettima woni nokku nayi ɗi egginambo ɗo jeeyaɗo ndenkaji natti wonde o yaha woni nokkuji ɗo wiyete neɗɗo hoɗata ɗo walla ɗo hoɗirtake ga walla hono noon no gandirɗa jawdi ndi hande no wayni ina jogui caɗele sikki wala ɗum noon wadde enen hande margo ladde ngo neɗɗo wiyetamo ala nafoore saabu yimɓe men ɓe ngala gollal fof ngal wona ɗum kono sa ƴeewi kadi nder 100 ɓe keɓani hen hay 2 nafoore ceerno Bory Diallo mataw laɓɓikinoma fammi niki sanne e Bocar Alpha Ba aɗa andi enen du alhamdulillah hande won ko jiiɗen saabu wonɓe jottiɗen ɓi adama sa fini sa heeɓi duuɓi seeɗa fota won ko taykiɗa nden kañe hande sen ƴeewi ana serti seeɗa banggal hono e alhaali no worini jaati nden ladde ana woodi laddeji mawɗi ana woodi dabaji ana mbawi wonde hen ko Allah mum tawi kiiti gaɗay goɗɗum waɗay hande jaati ladde heddaki dabaji jaati ɗi joguiɗa ɗi se wona an jaati hono no ñamirta jodata ñamri si ñama ñammida e koreji ma kana daba e ɗiɗu ñammini e ɗum ɗon hande est ce que eɗum wawi tabitinde e ley gure meɗen ladde ɗe tawi wona dabaji ɗi jooɗi baylitaɗi hono no onon jaati garton e ley ngalluje ɗe ni
bo no kaaluɗa ni hunde tiiɗi somi arti seeɗa ko Mamadou Diouma wi ko waɗi waktu goɗɗo min waram somi yaha baldi nayi amen gonɗi ladde ɗi en nam taw mi jogui toon ceefe nayyi walla ceefe joyi an hoorema yiiɗidema mi soodan kasam buguni somi fayi yaade mi heeɓa ko ñaami taw hay wadere kosam ala toon e joni noon sa ari holno nayi ɗi joni no nokkuji ɗi no mbayni e nokkuji ɗi paaɗi ha ɓenniti ha neɗɗo anda holno waɗata sa teskitima gure ɗe mamo goɗɗo hande koko ɓeydi ha ala neɗɗo wawa haalde no ɓeydiri sa ñooro koko ɓeydi hay gureje ɗe fof guren tokoson mamne jaade ko ɓeydi eyyi guren tokoson kon fof koko ɓeydi ko ɓeydi henno ko fof ko yimɓeɓe fof ko ñamoɓe ko yaroɓe feccere ñamdu mali fof yaltata ko e ndema o kamɓe fof wadde ɓe jahan ɓe coppo e guesa yeru naggue joni naggue ɓeydoto ko naggue mais yimɓeɓe ɓeydata ko guesa neɗɗo goto remata ko hectaruji ɗiɗi hectaruji tati ha hectaruji joyi bon hitande fof ko famɗi fof ɗo mali ɗo en nam hakke ujunere neɗɗo ene jibine ɓen ko wattoɓe remde e nder ujunere ɓe wadde ko ujunere guesa ɓeydoto e nder leydi ndi hitande fof donc ujunere ɓeydoto nde ne wayno ko ujunere hectare ustoto e leydi ndi nayi ndewanno e dow mum nadi hande ha woni e satisketima laabi kewɗi nena pewna gila e Saykou Oumar walla gila e laamuji kiɗɗi walla gila e Sékou Amadou walla gila laamu o ne reftinoɗi ne jaɓiɗi Modibo ari jaɓiɗi Moussa ari jaɓiɗi Alpha Oumar Konare jaɓiɗi Atitte jaɓiɗi hande ɗo gonɗen ɗo wonɓe hen ɓe presque ɓe mbawana ɗum ni par ce que hande o leydi ndi waɗi caɗele ɓeyto ka gari kawrano caɗele ngalano neɗɗo weela fof yahan oto foore ɗo weela fof yahan hande o hay minen foore mo nayi amen gone mun ha bundi mun e ɓena naati nder bundi foore ɗo ene goɗo Bamako ɗo de e ɓena naati ha bundi foore ɓe boggiti e nder foore heɓe ndemi anani eɓe ndemi gimkuji goɗɗi miɗen jogui ene wiyeteno ɓe mbiya ɗumenam les bougo toon ko foore toon gay ɓe coppi toon ɓe ndemi ha wi cer ɗum ɗo fof koko waɗano réserve pour que nayyi so tiiɗalla kaɗo ene ara sokoko ari yo nayyi ɗi keɓ ɗo goni donc feccere foreji ɗi fof nena ndema bon so foreji ɗi gasi fof en ɗam joni ɗo hay yonata duuɓi sappo duuɓi nogas naggue ronki tan ɗo woni hay minen ko emen nayi men ɗo dumanno fof e nder laamu buguno min donkiti mbelew ɗo ɗi duumi joni hande o ɗi péri hay ɗina kiɗi e hono men hewɓe fof péri ɗo ɓamde laamu buguno laamu kulukoro o hanki ɗi naggue ne daara ronkude ɓe heeɓi ɗo woni pew so wona nder foreji ɗi goɗɗi ndewama gasi goɗɗi ɗi nena puɗɗo rewiɗede gotel ɓooyata ɗin foof gasa donc wadde ɗum ko Mamadou Dabaji hingo ngo kongo caɗele yimɓeɓe noon ene min ɓooyi haalde ɗumen ne guila e radio ji min kaali min mbi eggude wuuro mum sa eggi wuuro ma d' abord a eggi a rewe ɗi a eggana an ndewa hen ko an aɗa andi wuuro ngo liwɗa ngo acci toon mawna acci toon miña sa yeehi anon so yiya ɓoyi ankaki o hen miña mo gaccuɗa ko iwata hen ɓiɓɓe makko keddo so yeehi ɓiɓɓe giwa ɓiɓɓe ma ɓe giwa taniraɓe keddo taniraɓe so garti mbino jogui leydi e wuuro ngo ɓe ngala leydi ɓe ngala hay galle saka kay leydi donc joni ɓe jogui tan ko inde ngoɗo wuuro ko ɗo en min ɓeri wadde saaji yeccitanade wuuro munen ene moƴƴi par ce que won waktude won nokkuna won wattune ara goto foof ene hatojini jeytede ɗo jeeyanoɗo par ce que joni an ɗo ene Bamako keɓɗa ɗo ko foof sana ɗo coɗɗa a ala guesa a ala jeeya a ala hay hunde donc a woni ɗo duuɓi temedere mbayɗa kono ka koɗo ni illa gueɗel sa heeɓi change aɗa wawi sodde hundeji foof mais a wawa kay wiide mi tawri babam tawri bamum mamum tawri mamum walla so leydi dawi feccere feccetake hen donc wadde yo yimɓeɓe mbatto hakkillaji guure ɗe konnoɗo e nam e sike garti noon to banggal margo Dabaji no hono no mbiɗa ni hunde ɗe ñande foof nde ɓeydo tidde joni woni hande heɓɓe hakkillaji pewɗi mbawi jogade moyen ngaji hayɗi yimɓe men ne ngalano arande yeru to menna to enam ndenna joni ne famɗi gara guureje fulɓe aynaɓe ɓe waɗa guure amen minen toroɓe ɓe mais guure fulɓe aynaɓe ɓe a arata noon wuuro hay woto tawa feccere mabɓe kay ene jaago ene jogui mobile aji ene maahi galleji ene mbaɗi étage ene maahi banggueji ɗi foof mais hande so ka yeehi to guure torankoɓe walla to rangaɓe to walla e guure aynaɓe ɓe tan jinmi wiide a tawan feccere mabɓe foof walla hayso wona feccere mabɓe hewɓe mabɓe ene golla golle ɗe aɗa andi gollal goto fof jiltidde koko tawi ko ay joni Mamadou Diouma ene haala walla ko an haalano goto mon oɗon mbiya nayyi ko fulɓe mais sa ƴeewi fulɓe les ɓe goni to nayyi to ɓe ko les ɓe goni mais ɓe pamata kamɓe ɓe pinɗi tawi nayyi tan ɓe cikkata ala fof pinɗo tawi nayyi ɗi fof kamɓe jeeyi ɓe sana kamɓe ɓe cikkata ala fof pinɗo tawi nayyi sana kamɓe nayyi jeyata ɗo ɗi nayyi ɗi jeyata Hollande ni nayyi ɗi jeyata Portugal jeyata Inde ni ɗiɗo ɓeɗo fof tawri mamunen duuɓi ujunere duuɓi ujunnaji sappo
duuɓi hay goto anda tawri mamun en nayi guila ɓe jogino nayi ɗi joguiɗen hannde ni haɓe mbayliti nayi ɗi ɓe mbayliti nayi ɗi ha nayi ɗi gondi hannde ɓe jogui temedere nagge gue ene wawi addandeɓe hay goto ko anda taw woni grand entreprise tawa jomum ne jogui nayi ne jogui usine pewno kata ne jogui usine pewno formation ne jogui mbaɗo hunde foof taw nokku mum o ne gollino ujunaji ɗiɗi neɗɗo walla ujunere neɗɗo taw ko e nayi he tan taw kañum hol nafoɗa heɓata hen kasam doorde walla nayi goɗɗitaɓe pewno ɗum ɓe pewnirta tan ko tew nagge wuranta ko hakke hitande walla duuɓi ɗiɗi hirse e sa namnin ko wayno Issa haalande e joni to Europe ɗo baali ɗi kirsideɗi wiyennam ɗin ko lebbi 6 gurata so mbaaluma ɓenni lebbi 6 hankkadi ngun hirsetaki e nder Espagne walla ngun hirsetaki e nder France mbiyata ngun nayi wi ɗin tewuji addande ɗum ko hono Boori Diallo en donc hunde nde ene jogui systéme aji ha heewi waɗata wawa wurde hen ɗum kamɓe noon enen wonɓe ladde ɓe kadi ɓe jogui systéme aji ɓurɗi moƴƴude kono yimɓe hewɓe mabɓe jiiɗa gollude ko wayno Amadou Koda e jeeya foof ene leeli dow banqueji ene mawnini de ene jaari duuɓi 50 walla hen ne mbiya ko worɓe nayeɓe et pourtant ɓen hande o baali ko ɓurde entreprise foof e nder Mali hay kañum ɓuuri walla beeƴi ɓeyɗini hay sono tiiɗi kabaru mais joni kala ñooro joguiɗo ujunere mbaalu mbiyete ko baali mum no keewi mais gollal so ɓeydima kay ɓeyda alana ɗum peeje a darata batte mum mais yimɓeɓe ñande fof ko kalanmi ko ɗum tan min goo mi jaɓata tampude an a jaɓata tampude goɗɗo jaɓata tampude mo tampani foof wonata ko miskino sikki wala waɗa waɗen sikki sak kaƴora e famminike sanne Bocar Alpha Ba e Mamadou Diouma Ba a jayɗi yanke noon a fiɗi e gaynaka mawni e gaynaka aɗa heddi fa hannde du aɗa andani gaynaka sanne e ley guure meɗen ley laamu ñooro aɗa andi ɓiɓɓe adama ɓe noɓe pindirime noɓe gurri e banggal margal mabɓe dabaji en fuu en dullaka tiɗallaji ana hen e iwde bangge dabaji cewɗi ɗi fa yettade hono nayyi e geeloɗe ko nandi e muɗum ɗo ɗi ndumata ɗo ɗi mbawa seeɗude ɗo ɗi ceeɗata ɗo ɗi mbawa rumude ɗo nenno du hono ko heɓete e majji ko du ana fanɗi sanne fa wakkatiji a wiyan ɗum wawa jogade galle onon sukaɓe jokolɓe sakataɓe finuɓe e ley oɗo zamanu so keeɓi faamuji ɓe est ce que won fuu hono ko darani ɗon fammininde yimɓeɓe fa taweɓe jalta e dow alhaali kiɗɗo tan hono mo tawɗenna o yalla e ley nokkuje meɗen ley guure meɗen ladde to kettuɗonna to yalla won fuu hono ko yimɓeɓe waylitere seeɗa wonko jiiɗon koɓe gaɗi e banggal majjum na onon jaati wonko darani ɗon ɗum machallah Boori Diallo e yettama no feewi e salminama e ngal ɗo namnal banggal fayida e minen emin kaala ɗum jamma ñalawma e radio ji he emin kaala ɗum wonnono minen ko amin min jiino projet ji ngari mbi usti jawdi mum to mbi usti jawdi so ɓe jeehi yimɓeɓe gona jalde yimɓeɓe mbiya ɓeeɗo ɓe tawani nayyi hono ko Bocar wiɗo joni ɗo enen cikkaten ko enen keerori ha momto e hakkillaji men gona hunde wende yimɓeɓe sa ari mabɓe aɗa wiya ɓe usti nayyi moon punde e hakke moon yimɓeɓe gonta ko wiide o noon tawata ala nayyi sa yi neɗɗo no wiya yo nayyi usta ko ala nayyi nde tawno enen ngaalu to banggal nayyi to jiɗɗen ko ngaalu ngo ñaaƴirten bangge yiingo wona naftora sanne ko bangge yiingo yiyeɗi kuuna yiyeɗi jaaha ɗi garta ɗum yonima foof e neɗɗo kadi jogade nagge wiye ngeɗo tawru min nge ko babam tawri ko bamum tawri ko bamum yiɗingo wasa jogade nafoore ɗum ina yonime hunde hewde kono noon to banggal waylo o suwa waylade yimɓe ɓeyna kaala kono mbakalaki e nder temedere hande noon saabu sa yi enen holi min miijotonoɗo nagge ne remane no galle remanirte sanne wawa en mbawan miijade ɗum miijinde nagge kay wurata tan koye ladde sa yi guesa ko neɗɗo wuranete hande nagge wurata koye guesa wuura e poos sanne wadde waylo o en jaaɓi ko garɗo en jaɓani ko garɗo saabu hande pullo mbo sodata rakkal wodani taƴrat force e sodat wallahi wadde aɗa wawno jogade temedere nagge ha ujunere nagge tawa e meeɗa andude no bota rakkal e meeɗa jamnude hande ɗum gasi hande force e sodat rakkal gurna hen jawdi ndi sa wawa remande ndi kam sodat rakkal gurna hen jawdi ndi yimɓe ɓene kadi mbiyama oto keddo tan e ladde nde ko enen jeyde
ƴeew hen nokku peewda tawi aɗa jogii doole peewda kayitaji ma taw ko an jeeyi laamu ne anndi ko an jeeyi mbaɗa heen ngesa tawa aɗa wurna heen jawdi ma taw wona finde tan weddo jawdi mum yaha eywa ɗum yimɓe ɓe cuwa ɗum famde hannde kam suwa faamede to ñooro to woodi tan ko margo ganni ngo keddiɗen e makko margo ganni ngo noon en puɗɗima heen heɓde caɗeele sabu sa ari e diwan ñooro e wone sa'aji ne ngara nanta ko ɓatakeji jawdi hoɗirta ga e wuro amen oto jawdi ar ɗo ha ndu janvier maaya walla ɗo ha hono ni ɗum toujours nanta yimɓe ɓena ka te kadi so jawdi ndi yeehi toon woni nokkuji jawdi ma yettima ko andanoka ndi bonni ndi bonnani nokku mani koko wiyano hoɗetake ndi nangueta eywa ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa aynaɓe ne keroriɓe hande minen to diwan amin to ina seeri kadi e hikko ñooro sabu minen to diwan amin ta wi nagge ne ayne ndungu ɓe jaɓata allahu akbar ndungu ɓe gaynata anta hay so woodi won demɗo e guri amin hen ɓe kewani remde so woodi won demɗo ko an renata ngesa ma so boni tan ɗum ko am bonnani hoore ma nde jiiɗa neɗɗo hen ayni foof koko eggi wadde waylo o way ustugol daabeje ɗe e ƴewde daabeje goɗɗe gaddoje kosam ɗam eɓe naftoro hande moto ala to hori e kilo 30 50 moto ala to hori nawde kosam ɗam ɗo eɓe mbawi ɗum wadde min nden hitande mi wiiɓe hay enen joni pelle ɗe mbaɗaten ɗe aynaɓe nayyi ɓe tan ɓolɓe ndenda mbaɗa fedde to yiɗi ɓe mbiya goto fof yo addu ngayri tatiri sen gaddi ngayri tatiri o addi ngayri tatiri hayɗi goni hedde 400 ngayri walla 500 ngayri enen won eɗen koro wadde isini rakka en korota ko ñamlade banque ɓayde kayitaji men no goodi eɓe gandi ndin ɗon jawdi fof no woodi en korota kono so tawi woni e joom 105 nagge ari horima ñamlade e banque 100 ujunere joom terrain ganduɗa wonani hay 30 métre wallahi kañum ñamlima million wonno wori sikki walla ɗum noon ko faamuyaji ɗi ha hande en kalten fammi nikke sanne Mamadou Juma Ba joni en keeɓi wakkati juɗɗo e ley wakkati meɗen o Boukary Alpha Ba si wiyama hande hono jaati kanɗen no wadde fa keɓen nafaka margal meɗen ngal ngalluje men ɗe kañi e gure meɗen to fuu tawe so nafa daaba wari fuu enen jaati ardoto hedde kan on nafa so wonno so torra daaba wari ko ɓuuri hewde fuu e dow pullo woni ko yanata nafa daaba du ana hani tawe ne ari fuu pullo ardoto hedde tawe pullo kañum jangguinta neɗɗo no nafa daaba hemrete tawi wona goɗɗo jangguinata en ɗum enen hannde ana wayi hono yimɓe woɓɓe jaati jangguinata en no kanɗen hewrude nafa dabaji meɗen hono kanɗen wadde ladde heddaki en fi en kawri ɗum ka ladde nde ka heddaki heddatako du seeɗa ko heddi ko du nattan heddade dabaji ɗi ɓeydotoɗi eɗen jiiɗi heddade fa hande wiyade enen jaati jeeyi dabaji ɗi saabu ɗum tawɗe ay hono kanɗen wadde fa tawe nafa o eɗen keɓa ɗum jon kolce muɗum seeɗa tawi aɗa heeɓa hen nafa o jon kolce temedere o du tawi ne heeɓa hen nafa o tawi tampere e sarri gonɗo e par ce que sarri ana e margal meɗen ngal ana bonna koddigal nokkuji kewɗe ana wadda sarri a heƴƴay ɗo jeeyaɗa ɗo ko kalɗa nane ko a heƴƴali ɗo jeeyaɗa ɗo jaati a eggi a yeehi fa wassul a sikki a heƴƴanto hono ɗum laatoto hay joni hono jaati gatten te a keɓen nafa dabaji ɓen ɗi tawi eɗen keddi du hawrude e hoddiɓe meɗen ɓe bisimilla eyyi peeje garane ɗe fof ɗum ɓuuri newrade ko yimɓe men ɓaytiteɗen kaala en kalata ni bambo ɗo kalaten koye poursaji ɗi e an ko kalata ɗo ko fof peut être an ɓuuri kam andude ɗum walla min ko gandimi haalde ko ni an ɓurata kam andude ɗum yeru joni nayyi ɗi waylo gonɗo o a wawa yaade aduna he ene anda sana waylo o waɗa goo fof waylo o sella e hakkille ma so selli e hakkille ma fof jogoɗa wakkilare bo ko Mamadou wi ko joni kadi yimɓe mbaɗa dental souvent ɓuuri moƴƴude so yimɓe mbawi wadde dental woni mbaɗa waylo o taw waylo o kono newri sa yeehi joni wuuro ɓuuri mbiya waɗe ko winde Bobal sa yeehi joni winde Bobal peut être guila ɓe mbiya winde Bobal neɗɗo meeɗa yeeygare mum million
ɗum ne miɗa laaɓaɗo laaɓiri an comme ma woni peut être meeɗa mais an aɗa anndi ngaari mettisaari moƴƴiri ene soode million ngaji ɗiɗi nde hitande wotere hitande bo hedde hitande wotere walla hedde hen aɗa anndi wiigi mettisaari ene soode million ngaji ɗiɗi ne soode million e temedere ɗum aɗa anndi ɗumen nam mais so haalni ɗum winde bobalnaji ɗum weñoto ɗumen nam aɗa anndi nafa nagge mettisaari woote peut être soko a ñammini gange haari duuɓi ɗiɗi e lebbi joyyi tawangi jibini ñannigi jibini nde ɓaydi ko ngi wiige ko famɗi ko fof ngi ɓirande kay ɓirande arande nde fof kay litre uji 12 soko ene ɓuura walla ɓurata bon ana wawi ɓurata ɗum eyyi litre uji 12 ngi ɓiranma ɗumen nam subaka jamma ngi ɓiranma litre uji 6 wona litre uji 20 aɗa andi ɗumen nam bon joni ko holno mbaɗata ha keeɓa ka nafa jeeya nagge ma million ngaji ɗiɗi walla jeeya ngaari ma gotiri million tawa gayma ɗiɗi aɗa yeeyanno ɗumen nam heɓata million ngaji ɗiɗi kolce ma tati debbe walla nayyi aɗa yeeyanno ɗum heɓata million ngaji ɗiɗi holno mbaɗata mbaɗaten pour que nawoɓe kamɓe koye mabɓe wuuro hungo ne wawi rendude sooda ngaari gotiri mettisari soodeteni million walla million ngaji ɗiɗi hay hikka min mi soodi ngaari million e yeeso Mamadou eyyi malla walla mi soodi ɗiɗi ni gotiri ndi maayi jaami coodoy min gondi ɗi e juuɗe ifira cottumi ɗi ndin ko million coodmi ɗum kandi cooda ndiɗo coodam no yatta ko lebbi 11 mois coodmi ndi ko Dakar mbanmi kaalis ha heewide nde yettiɗo en nam bo pur sang bon sa soodi ɗine nam joni soko a nawi ɗumen nam ko wayno winde bobal nayi ne keewi yimɓeɓe fof ne mbawi rendude ñamminande kayri gotiri ndi fiyana ɗumen nam ndi fiyanma an o kolce tati ndi fiyana oɗo kolce nayyi ndi fiyana oɗo kolce joyyi nder hitande ndi fiyana men nakko famɗi ko fof 40 nagge woni ndi jibinana men 50% e nder temedere fof ko metti 50 woni keɓen naɓɓiɓe ɗin e nder dokkum yeru tan koye winde bobal wawi wonde wuuro fof wawa welde wonde ene wawi hawrude woni keɓen mettisaji e nder wuuro ngo kay 40 ñalel walla 40 ɓiɗɗo keɓen gayi keɓen ñalbi ngaari ndi seulement soko en katojinani e gayi ɗi en jeewiyanɗi kalis ha heewa aɗa andi miɗa andi ñalbi ɗi so kadi yiiɗi yeyde ɗi a yeeyde kalis ha heewa min soko joni noddi kamen mbi kam eɓe jogui ñale woote konge pompe walla konge ɓi pur sang hayso min mi soranige million goɗɗo ne wawi sodoydege million anani donc ko ñammiɗange hakkude duuɓi ɗiɗi ɗi ko foof wawata kay a wawata perdude sogue jibini ne ñanege jibini fof wonta jogoge kanke gue jogoto gue jogo hoorema donc yorata futtawa gue yaltini coggu fa heewi eyyi donc gue jogoto hoore magge lewru ɗo ñalawma fof gue yaltinama ujunnaji ɗiɗi ɗum woni soko litre uji 20 lewru fof gue yaltinama ujunnaji 60 kanke ñalawma fof ko ñammiɗange fof anani de nde wawa diwde 300 400 donc ɗum hawrata ujunnaje 12 ɗum tawa gaynaka magge ndenka magge fof ne hen wona hawra 12 keɓa ujunnaji 6 anani de gañani ɗi ñala gue jibinanma gue kadi guen no foti jeeyoyta ɗum kanke hoore magge kadi ñande jiɗɗa yeede gue foti jeeyoytague ɗum ko peeje ɗe yimɓe poti wadde e nder guure men ɗe so jeeyi noon ha en keeɓi ɗi nayyi hankkadi nen nam winde bobal joguima hakke temedere nagge mettisayi ɓe donkata sodde moto kay pine tati o tawa ne wawi tellinandeɓe ñande foof kasam jeema walla ne wawi tellinandeɓe kasam bemma soko ɗum heewi e nder guure ɗe ɓe donkata kadi wadde fewna kasam yimɓe fof ne gandi ne wawi fewnede kasam kaɗam ni fewne joƴƴine yontere hiɓɓere tawa kasam ɗam bonani gaddu kala ko gonɗa e kaɗam e nder bon kono foti foof ene yeeyo bo ɓe donkata kadi wadde ɓe mbaɗa kasam ɗam ketugol ngol ɓe kunca ɓe guitta nebam ɗam woni ɗum mandaɓe e tubakoɓe ne jogui no mbiyata ɗum so ketugol ngol ittama way kono wonko itta e kasam he yimɓe woɓɓe ko ɗum ɓuuri yidde par ce que nebam ɗam nattan hewde ketugol ngol noon ɓe mbaɗa ɗum nebam sirmi nebam sirmi ne anda kala ko mbawɗa jogade ɗum e nder aduna o aɗa wawi yeyde ɗum jiddi foof ngala hen neban sirmi ɗo ne heewi kalis ene heewi kalis litre wotru litre neban sirmi ana yaafa buuɗi temedde jeegom na buuɗi ujunere eyyi kalis sefa hedde hen donc ɗum ko peeje ɓurɗe e newade ɗe yimɓe wonɓe winde bobal walla yimɓe ɓe guure mum ne mbayi hono no winde bobal par ce que mataw mbiɗa haala winde bobal tan kamɓe ɓuurimi yewa haala ka ko yeru tan dokku anani de donc ko noon no hunde nde wayi ɗum ko hunde ɓurde newade nde yimɓe mbawi wadde par ce que joni sa wi aɗa yaha winde bobal aɗa waɗo e pompe an hoorema no gandirɗa pompe ni insémination mbiɗa sikki wiyete sa wadde yiɗu men nam joni e 50 nagge waddata réci ko kolce 10 20 50 ne famɗi kay waɗa joni sa waɗi hono kolce sappo
bangal hono insémination o fuu ɗum woni heewi fuu sa heɓi kolce 5 saaji ɗum woni anka a heeɓi a arsugo babaji joguiɗa eyo ɗum woni kañum mais sokadi soko ko ngaari noon aɗa wawi fiyanede capanɗe joyi nagge 100% fof 100% fona wawi fof jibina donc ɗum ko peeje ɓurɗe yawde e kadi ñande mum no kadi ñande ɗe jibinanma nde kadi kanƴi ɗi jibinanima déjà ngaari kalante par ce que ɗi jibinanima ngaari 50%, ngaari 50% kadi ɓuuri welde marde walda e 100%, walda par ce que saka joguima 100% o kadi est ce que aɗa wawi jogade nde ceeɗuji ɗiɗi tawa ndi mayani e nder Mali donc saka heeɓi 50% o 50% o so jibinanima hono foti keɓata nden 50% so jibinanima e 50% no foti keɓata c'est 50% et 50% jibini fou 50% on toujours c'est 50% toujours ewo donc wadde nden hankkadi na heeɓi 50% heeɓi no marduɗa dabaji ma haajaka ɓeydude ɗi sa welama kadi aɗa wawi addude pire sang goɗɗo kadi ara waɗa fiyadi kanji woni keɓa 75%, 75% o kadi nden kasam majji ma ɓeydu tew majji ma ɓeydu manggo majji ma ɓeydu hunde majji fof ma ɓeydu kadi mais margol majji kadi ɓeydoto tiiɗ bon donc hundeji ɗi ko noon no mbayi ɗum ko peeje ɓurɗe fof mawnude ɗe mbawɗen wadde so ɗum ala nayi ɗi ko Mamadou Djuma no ɓe mbiyata yo nayi ɗi gustani nayi ɗi kay a wawa wiide neɗɗo accu ɗum no yeru Mamadou Dicko wi e kamɓe nde ɓe garannoɓe kaɓotono ko yimɓeɓe ko yimɓeɓe ko daboto ko sernaɓe men ɓe ko daboto ko ne mbiyana ñawdani mbaɗa dani de kamɓe noon koɓe gaari ko sernaɓe mabɓe mbatti wadde plakuji ɓe mbi dabota ko kañumen mbaɗata dokkata ko cuurki walla dokkata ko urdi walla mbaɗata ko bindi mbaɗa koye mumen publicité mbi kañumen dabota ko dabare waɗa harmi kañumen jaltiɗo modèle gongel ko ngel waylita tan kono ko gotel ngel tan wonno ɗo waylitete tan donc hunde nde wadde noon jaati sifaji ɗi ene keewi ɗo wawi waɗirde mais hunde nde foof hay gotel wawa yaade caggal tinnare et puis huuɗeji ɗi fof mbawa yaade caggal jangde caggal jangde neɗɗo so janggani wonko wawa tinnare ne woodi hay to jangde to neɗɗo mo tinnaki wawa janggude anani temedere neɗɗo hande ne nder guure men na bourse ɗine ɓe ñalla lelade woto ɓe janggoy hay français ni ko Qur'an hay goto hana wonde guure men hene yaare duuɓi 60 taw jofnani Qur'an par ce que ko waɗata ne jooɗiɗo boowel ɗo enen mi ñalla yeddodirde IBK waɗi ndani français waɗi ndani français ɗiwa Mauritanie ari Toga ari ko soɓe mbaɗi ɗum e jangde Pulaar ɓe kala haala nayyi ɗi haala nayyi ɗi ɓe kala nayyi kaari nayyi kaari ɗani jaayi temedere min kalata ko haala guese amen kono min kalata ko guese politique kamɓe torongoɓe ɓe kalata ko haala nayyi mabɓe ñallanno minen no toonjaɓe ɓe mbi enam toroɗe ɗe so lelima ñallan wiide guesa kaari ma guesa kaari joni ko noon no hundeji ɗi mbayi hundeji ɗi tinnitare mi tinnitare nde enam ene joyi ko wallata tinnitare janggude nde sa janggi jangguetede leydi hande nde janggotoɗa woni wiye ka jangguɗo ɗum woni France hono mo moƴƴude foof ala min somi jibini ɓiyam mi jangguinan mo jinmi fof jinmi komi jangguina ɓiyum neɗɗo fof gonɗo aduna e jinmi ko jangguina ɓiyum jangguetede e leydi ndi ɓayti ko français janggueteɗo neɗɗo heeɓa gollal so waylitima hande watti Pulaar janggen Pulaar hay so waylitaki kadi ɓayti ka pullo aɗa foti janggude Pulaar keeɓa kadi no mbawɗa waɗirde rapport ma par ce que neɗɗo mo wawa wadde rapport ene wayno ko jogui caɗele so min mi namdimama ɗo no hunde ko waɗi rawane de sa wiyaɗa haalta ɗum hoore a wawa mais saɗa jogui ɗum e bindol walla so min mi windimi acci sa ari sa jimi hen a yiyat ganda donc wadde jangde nde wona sara e neɗɗo mo janggani way kono neɗɗo mo guite mum no ɗiɗi gumi walla yitere mum no wotere yeyata walla koyngal gotal no heeli ene yaha ene laaƴa walla juuɗe mum no koko taƴi walla ko neɗɗo manquɗo hono ɗum wiyete tubakore e ñakkuɗo hono wiyete tubakore ɓe jogui ɗum handicapé si en handicapé neɗɗo fof mo janggani hay to banggal tubakore sa wi neɗɗo sa wi a janggani a ɓamatake neɗɗo kiɓɓo ɓaɓetata ko neɗɗo makkuɗo donc wadde jangde nde ene walla golle ɗe famminike sanne Bocar Alpha Ba e joni bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV no Bocar Alpha Ba holliri en jonni ɗum jaati yoga e jande sen paami haala makko ka e ƴewde hono jaati gatten se keɓenna dabaji meɗen ɗi laato dabaji lobbi fa e ley guure meɗen tawe hono caɗele mawɗe du ngala e ley sifa makko ka se en kawri e koye meɗen ley wuuro meɗen ɗo tawatɗenna fou hande eɗen mbawi hawrininde enen jaate koye meɗen coode gaari metti sare gotiri seeɗi 50%, sende 25% fuu tawe ndi ka dendengal wuro ngo kañum jeeyi ɗum nenno daña ko kawruɗo e muɗum dabaji meɗen ndi keeɓa ɓiɓɓe gaari ndi ɗum wayli tana en dabaji meɗen ndi seeɗa ɗum jaate yoga e jande sen paami haal makko kan wayi hono jangguininɗo en Mamadou Djuma Ba aya bisimilla dabaji cewɗi ɗi hande eɗi ɓuuri dabaji mawɗi ɗi nafa beyi e baali ana ɓuuri nayyi nafa hande so wonno min mi yii ɗo seraji Bamako ɗo won bandi men en goɗɗo marɗo ɗo beyi ɗi waylitere majji
damgel lebbi tati ujunnaaji capanɗe jeɗɗi gokkoy ujunnaaji 120 mi yiw mi nanayde ɗum saɗa haala ɗum woni nokkuji damgel de damgel lebbi tati lebbi nayyi damgel wona ɓottel ngel de ɓottel ngel ne ɓuri ɗum ko ngaari marande duuɓi sappo hori heɓe aywa bonnene joni hono kan en na wadde sabi enen joni aɗa andi ko ɓuri fuu e ley gure meɗen nde a tawan yimɓe woɓɓe banggal daaba cewɗi ga naajori a tawan ɗum du ɓuri a tawan debbo mawɗo ana jogui daabaji muɗum cewɗi a tawan gorko mawɗo ana jogui daabaji muɗum cewɗi baaloye muɗum be'oye muɗum bangge muɗum tanira e muɗum ana kaybra e ko nandi e muɗum hay ɗum ɗon ne joni hono kan en wadde fa tawe ɗin ɗon jaati mbawa keɓen ɗum ɗon sabi ɗiɗo bey joni ana goodi waylitere nde ana e balɗi ana e beyɗi ana wayi hono ɗum jaati ɓuuri yawande neɗɗo mo wala bawɗe ka jaati bisimilla eyyi ko noon ceerno Bory he jarama no fewi e ko mbiɗa noon ko min puɗɗimi yidde ɗi koye jungo Bocar oɗo nde o wi o soodi ɗi Dakar e ɗi gara ɗi mbaɗi kay ko juuti ɗi garani hade majje arde mi gomɗinani mbewan wawi soodede ɗum nde ɗi gari kadi jiimiɗi mbiɗa andi kay ɗi certe e ɗi seeɗa saabu kanƴi be ɗi ordunode ɗi gar balɗe seeɗa kanƴi fof ɗi gumi wonti safaruji mo waɗa hen mbeɗa andi ene jogui tiiɗalla seeɗa enen yimɓe men to dowri to wiidena maraɗi taw ko 100% o ɗum tiiɗanamɓe holko waɗi tiiɗanamɓe goo hande goto e mabɓe wiyeɗen sooda mbeewa 100 ujunere walla ha million walla capanɗe est ce que no gonɗina ɗum kono so tawi ɓe mbaɗi ɗum ko ɗi ɓirata ko mbeewa goto ko ɓirata ko ina ɓuuri temedere mbeewa ba ko ɓirata mbeewa goto ba kadi ɓuuri webde rende e diine bey men ɗiyeto ɓe ganduɗa sa kañumen nde pini fof ko ladde ɗiɗo noon gona bey ladde sa ɗon ko hen gueɗe e yimɓe men ɓe yoɓe paam tigui tigui holno ɗiɗo mbawirta marorade so woodi lawol kono Bocar wiiri ni joni eɗen mbaɗi fedde e wuuro meɗen ndamdi ndi jarata ko 100 ujunere walla million ndi jarata yimɓe 50 50 ɓen kay korata ko sodde ndi to coodide ndi wawi kadi wallude ɗumen ndi waylana ɗumen be noon to ɗin laabi jiyanoma ina wawi wonde neɗɗo goto e mabɓe wiiden sooda ɗum ina tiiɗi kono so par ce que sa ƴeewi joni joom bey joguiɗo hedde 100 mbeewa kanko mbeewa makko o yeeyi ko fof ko ujunnaji 6 ujunnaji 9 ha ujunnaji 10 o wiya yo yeeye ɗin ɗon ha kongo sooda ndamdi codatendi 100 en walla ha million en bo ndi ndamdi kadi so addini kadi koni ndeneteni koni caforateni tiiɗanamo haɗata noon so andum nafoore mayru o soodu hen o soodi hen kono o anda nafoore mayru taw nanata koye téléji walla radio ji endi waɗi nafoore o yawata soodde ndi ɗum ɗo haɗi enen kam haɗi men yaarude yeeso e margo ngo hano mbiruɗa nane ni ɓen ɓe cikkuɗen enen ɓuuri ɗumen jawdi ɓe ko ɓen garta tan jangguina meɗen hande waɗi men noon ko salade immade ɗo gonɗen ɗo hande enen kam nen noon tan toujours ko tawɗen ko ɗon tan keddiɗen en e bada sa yi hay probléme mo joguiɗen hande o foof aynaɓe ɓe ko tawi ko ala fof ko ɓeydi hen laawol ngol ɓe tawi ngol tan ɓe jogui subaka fof ɓe gonni koye ustudema e lawɓe meɗen lawol ngol tawi ngol subaka fof ɓe goni koye ustude ɓe jarani yeeso e wadde noon sa ƴeewi e ɗum ina tiiɗana goto o wawde soodde hay somo yiiɗi ɓaadi tan o jogui ko wona joguiɗo bawɗe no fewi wona joguiɗo jokkodire no fewi wadde goto o sodde banɗo mbeewa o wiya omo safraba hanoba haniri safrirede ni o ñamminaba koɓe hani ñamminede ko mbeewa kam ɓuuri weeɗe ñamminde e nagge wadde so tawi o wona fedde waɗi ɗum hunde nde nde tiiɗi no mbiruɗa ni noon to fedde waɗi ɗum nde ɓe keeɓi ndin kalalde jibinteɗi e bey mabɓe ɗi ɗin ɓuura newade marde e diine 100% o wadde ɗum soɓe mbaɗi fedde no wawi ɗum wadde waɗano ɗum wuuro fof haɓe jiitor hen nden ɗon nafoore
famminike sanne Mamadou Juma Ba e bandiraɓe nonnino e fo en ceedike hono kamɓe donc e maroɓe dabaji ɓe hew mabɓe ana kolla e wiide wakkati fou kolce sappo ɓiroje liiti temedere ɓuuri kolce sappo e kolce temedere ɓiroje e liiti sappo a yojade kolce temedere tawi liiti sappo tan woni ko ɓirante kañi aɗa jogui kolce sappo aɗa ɓira liiti temedere ko sappo hay ɗum ka sen ƴeewi joni omo funa andi ko ɓuuri koka hay joni ko Bocar Alpha Ba wi en tinnoɗen ko kulle ɗe yata caggal tinnare jaɓude du ko haalete kana jaɓɓen ko haalete ko jaɓa nana jaɓa immoɗa tewta ayo ay joni noon eɗen jiiɗi hono jeyniyankoɓe meɗen ɓe tinno e majjum sanne e nokkuje meɗen ɗe fof hono radio Pinal Nioro en radio ngaji goɗɗi gonɗi fa e ley guure meɗen ɗe eɗen jiiɗi sanne ɓe cembina hono majjum findinirde sakiraɓe meɗen ɓe tewta eɗen jiiɗi du yimɓe meɗen jon en faamu e bawɗe hono Bocar Alpha Ba en Ifra Alpha Ba en ko nandi e muɓɓen ɓe immoɓe jeeya e guure ɗe jaati ɓe kaltana ɓen ɗon par ce que joni neɗɗo e inde ande kañi e hono Amadou Kolel hono Bory Diallo en ɓe galda konngol Bory Diallo ana wawi ñallude ɗo ana haala te fay goto jattaki haya tawede ne so uso haali ɗo yimɓeɓe fof ne mbawi nanngude haala makko ka saabe alqadra makko kamɓe ɗum ɓe jeeya e ley guure meɗen ɗe ɓe tinnoɓe kaltana yimɓe ɗe ɓe balla ɗum en du ko mbiɗa ko kadi ko nattaje ɗon haala ma to banggal jaydiyankoɓe ɓe uddita dame maɓɓe jaydiyankoɓe télé ɗi e radio ɗi jotto noɓe mbaɗiri ɗum ni saabu min jii won gorko goto mo namnodirɗa ɗo e ɗum rokki yimɓe hewɓe faama mumen sanne télé radio no ceeri télé radio fof gadde ko jangguinde e findinde e jertinde yimɓeɓe sanne e humtidde yimɓeɓe non saaji weltinde yimɓeɓe radio e télé fof hanani hedde banggue goto taw janginta findinta yimɓeɓe jertintaɓe ko gonɗen e mum hande ko de ɗum wona ko heddoto sanne ummoɗen fewje nen ko arata janggo ko aduna o fof wi nani ara ko ana wara ummoɗen sikke waɗa ɗum arojo koko arata non joni sa télé e yi nani jomum nani haalde e yi jawdi makko nani indi yalta e télé he aɗa yiyani moɓɓira aɗa andi jeddi kay ngala ɗon jeddi ngala o haalanima no foti ko yeyata litere joni Bocar haali ɗo nagge woto litre uji nogas nani hayso litere fof temedere ñalawma fof aɗa heeɓa e magge ujunnaji ɗiɗi an aɗa wawi ñamminde ke ujunnaji ɗiɗi ñalawma fof saɗa jogui e magge kolce joyni wallahi alhamdulillah aɗa jogui ko heewi sanne ko ɗo yimɓeɓe télé ɗi radio ɗi jaaha yimɓeɓe kono kadi kamɓe golloɓe ɓe ko wayno Bocar en e Ifra en ɓeɗo ɓe kalda yimɓe men woɓɓe diallo ɓeɗo fof ɓe bismo radio ji ɗi télé ɗi walla ɗin ɗon ɗaɓɓa e mabɓe bismama ina jaaha e mabɓe ina pindinira heddiɓe ɓe saabu deftere janguirta ko deftere bonno sikki wala ɗum eɗen miiji ne wawi wonde famminike sanne Bocar aɗa jogui ko ɓeydata e komin kaldi joni ko somi ɓeydi tan mi selitu aɗa andi affaire radio affaire télé to banggal pulaɓe ina jogui probléme one mawde min wonko banmi hen mi yii hen ko heewi mi nani hen ko heewi mi heeɓi hen ƴettede mi heeɓi hen jiŋede mi heeɓi hen wiyede haadema wiide mi yomi wat ɗum foof ko yimɓeɓe koɓe paamani minen somin gummima miɗen daara télé walla miɗen daara radio wona Bocar daranami mi darata télé hami heeɓa henno kalis mi darata radio hami heeɓa henno kalis mi dartanmi ko radio walla télé ko wata leñolam ɓuure mais e nder ɗum min nani hen haallaji ya wawa haaldude min général en won ko goɗɗo ɗo min jahanno kanko hoore makko o mettini haalullaji ko neɗɗo jaaɗo ha woni général woni gouverneur woni goɗɗo so ari ñagadema wima ñaganma ko pular ko famɗi ko foof ko heɓanema ko kamne foti hebde teddugal foti hebde teddugal aɗani oɗo kay ko heɓa dartata ɗo ko wona galle mum nanawata anani peut être ɓe ganda Bocar ɓe ganda Samba ɓe ganda Demba mais jaaɗo ha woni gouverneur leydi kay on tawi yimɓe hewɓe gandi ɗum henna mais avec hay kanko e dartugol tan affaire pulagu o waten jaas waten baas waten donku yen jogo radio ɗo Bamako ɗo hayso en jeeyi e jeeyama e fulɓe adiɓe famde wonde leñol ma jogo radio ɗo nder Mali ɗo enen jeeya leydi ɓurde foof yarude caggal pulaar enen goni
premier ɓurɓe yaarude caggal walla enen e Nigéria pondete fulɓe ɓurɓe yaarude caggal accuɓe ɗemɗe mumen accuɓe fina tawa mum wonɓe haalde raison kiɓɓo tawa fulɓe ɓuri heewde raison o fof tawa raison o fof tawa hay gooto wuro woota yiyata ɗon haala o pular ɗum neɗɗo mali ɗo walla raison circule aji arrondissement ha wi tout no gandirɗa ɗum sa naati kiitari ndi fula dugu en ko way hono noon ene wi da Nigéria ko hono noon nde enen hay fulɓe haaloɓe pular ɓe kala nde joom radio kaalowo radio nodduma ko wayno Boori Diallo haqqille ma yahata ko wonko yaltata haqqille ma wonata kay Boori Diallo kañum nene acci famille munna ko kamɓe mbiyan min nde puɗɗotoɓe haalde nde nene wiyatno kam an kay ka wonti gawlo a tawrani ɗum ɗo bamma mbimi min hoora ko tawɗumi babam ko babam waɗa babam tawɗumi ko gaynaka ɗum babam tawɗi bamum ko gaynaka babam ko jagotoɗo wonno min nene ɗo enam gonmi et puis kadi neɗɗo fof mo ɓuuri hoolade ko cheikh gaddumi cheikh min o mbiɗami wonti gawlo cheikh kanne mi wadde ko on woni premier gawlo o wi ala cheikh kay wona gawlo cheikh ko ceerna min cheikh ceerna min ɗum ceerna anani de ko jimmi fammin ndema ɗon enen koye men haalamen hannde ko gonɗen ɗo nanetake te yawaɓe enen gonɗen koye walludeɓe eɗen gandi ko gonɗen koye walludeɓe de mais enen ke yawaɓe ɓe gandantamen ɗum peut être yahan ha yesso so yettima yesso ko caggal tan ɓe jetta anani de so yeehi ha yesso peut être maɓe gandoyi daka ɓeeɗo ko mbaɗatno ko so min mi teskitima radio pinal nawni addande min puɗɗoto radio pinal nde min nawata ɗum ennam ñoorde mi yaha miɗa yirlo e nokkuji ɗi min somi yeehi e wuuro mi wonande yirlade miɗa nana ko yimɓe kalata e laabi eyyi joni ko ɗum woni fadare nawde radio pinal ngo par ce que miɗen gandi hande so tawi no radio pinal yahano toon tawanno hande yimɓe batti ñaƴirde tan bamarankore ha pular maayi pef mi holko weltare hande joguimi mbiɗa andi radio pinal ala hen sara ko jiyatnomi Sénégal ko wuuro foof ene jogui waɗoɓe munna rap hande ko ɗum woni ñooro wuuro won goɗo ne jogui rappere en ɗiɗo goɗɗo ne jogui tan goɗɗo ne jogui nayo e pular wadde ɗum firti ko ɗum jinomi Sénégal beltimi ha no fewi joni mi yii ɗum waɗi ñooro radio pinal ngo mbiɗa laaɓa famdata hen gartoyon e dow alahaali ko kalɗa joni ko so wonno e hande e banggal margal dabaye ɗi gonɗo e muɗum tewtude du panguɗen no ɗo joni seeɗa tan ƴewde hono hoɗum jaati jandiyankoɓe mbawi wadde fa pammina hono nokkuje meɗen ɗe yimɓe meɗen joom bawɗe ɓe mballa e hunde nde ɗum ɗo woni ko kanko Bocara Alpha Ba o fangue muɗum joni so haali haala radio e télé e dow alahaali muɗum e bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV no mbiruɗen ni Bocara Alpha Ba kañum e Mamadou Juma Ba kamɓe woni hono ɓe cilminimɗen ɗo hande en kaali du e dow ko heewi e banggal margal dabaji Bocara Alpha Ba aɗa jogui konngol cakkitol mbaynodiren eyyi konngol cakkitol ko haala goto tan tinnare yimɓeɓe yooɓe tinno goto foof wata yaw hoore mum goto foof yo tinno wata yaw hoore mum yo gollu ko gollal wawi nawde leydi yeeso ko gollal wawi nawde wuuro yeeso ko gollal wawi nawde hunde foof kala ko nanɗa kala ko neɗɗo haali ko foori ko foof wata mancino henne de ƴewtino hakkille ma o hano wayi hadema nadde hen mais wata weddo kadi ko haala hay kagaɗo so haali ene naftore donc yo yimɓeɓe yoɓe mbaɗ koye mabɓe worɓe goto foof yo janggu yo tinno yo gollu a jarama Mamadou Juma konngol ma cakkitol mbaynodiren eyyi ceerno Bory min beltima no feewi e oɗo émission mo ganduɗa ko yewtere waɗanade beelma yimɓeɓe mbawa wallodirde e feccude gande seeɗa ɗe joguiɗe eɗen ɓe bandiraɓe kadi e nande moƴƴe yooɓe mbawa kala koɓe keɗoto guila e ɗeɗo jewte gurdam meɗen yooɓe tinno no Bocara wiiri ni neɗɗo haɗema woppude lingu junggo nangoya lingu koyngal kono kadi ƴeew lingu junggo ngu ƴeew lingu koyngal ngu hayso e woppani ngu junggo ngu yen ƴeew waylade ƴeewe kono jaydiyankoɓe meɗen radio ɗi téléji ɗi ɗemgal wona sara e leñol mawɗo men yo Allah ɓuɓanmo Yero Doro Diallo o wi ko ɗemgal woni wonki leñol so leñol ala ɗemgal wodani ɗum noon yooɓe tinno ɗemgal ne wawata wuurde tan ha wawa faamede wawa yantude jamanu o ko ɗeɗo karalleje kese garɗe hannde ɗemɗe ɗe jamta hen ɗe mbawa yiyede ɗum noon ko on wasi tan mbasi tan ɗemɗo hannde no wiiri aɗa tawa e nder ñooro fodde temedde ɗiɗi biyeteɗo ko rappere sukaɓe nani hen ɓe ganduɗa so tawi ɓe ballama ma dañ ko ɓe gonoy eɓe jiiɗi yimde ko nafata tawa ɓe keɗotono hanke ko rapperuji woɓɓe radio ji he haɓe mbawi kamɓe fof ñemtinde ɗum ko hunde mawde ɗum noon min jettuma kadi min mbiya kadi émission o so tawi wonko hawranani hen yeeɓoɓe
yoɓe jaɓan men gantu jinnoɗen ko hawrana ɓe jaɓan men gantu ɓe mbasa gantade aywa e noon ni no bandiraɓe tedduɓe ƴeewo Pinel TV e Bocar Alpha Ba e dunke golle jawdi e gaynako du pinɗo e gaynaka tawɗo gaynaka kañum woni mo noddunoɗen en ɗo kañum e Mamadou Diouma Ba kañum du no mbiruɗen ni kanko du e ley guure meɗen ladde ɗe ni woni hono ko jeeya ɓe fuu ɓe waynaɓe noon nendudu eɓe andi banggal margal dabaji du sanne fayta tawama kanko Mamadou Diouma Ba oɗo hande o jayniyanke inde ande le leñol ngol ɓe fuu duɓe jokol ɓe dari ɓe daraniɓe ngol ɗo leñol jamma e ñalawma ɗum tan woni dow haaji maɓɓe jawdi maɓɓe sembe maɓɓe e andal maɓɓe fof hen ɓe gatti aywa ɗum ne e kamɓe wonno hono ɓe dokkodirno ɗen hakkille hannde bandiraɓe on fuu oɗon jarna sanne ko haalete ko ko tewtete e majjol fuu ko nane faame gollire ko moƴƴi e komin kaali ko golliron ɗum ko tawa hen ellaji ko wala hen fayda ko paɗɗiron ɗum caggal hakkillaji ɗi gardino ɗum oɗon darda yaafuya on fuu tawagane ƴeewa Pinal TV ɗo tawa ɗon no fuu min jetti on sanne nde ɗo yewtere meɗen banggal margal dabaji Bocar Alpha Ba Mamadou Diouma Ba e Bory Diallo gaɗani on nde ɗo yewtere on jarama Allah hollu en jeɗɗire wara